nane ngari mido explica nden CNRD ko daini do yimbe ben daini hore mo wi mbuudi mobiliser 500 million jidin ko fi wadugo l'infrastructure ni andine min yalti nane lan chantier goto ma didi di tawata plaque on d'exécution de chantier on ara winda don ko budget national de développement ou bien fond ici de la réquisition des banques 500 millions on non 500 millions ko on CNRD woni ko bokkitori mi explicani no non secteur di jowi di mbudi ara no mudunde mi explicani no dun don gibi mois de décembre roni fondo kamino no min frontière di din adda mbudi min di din adda mbudi carburant on adda mbudi secteur de téléphonie on adda mbudi et taxi je patenti ji kon ko wonde wadde activité ji ka marketi woni yonno sendari do frontière ji din taxi ji kon ko hebato ken frontière ji din toujours ko commerçant be mais commerçant be burbe jandude be kon ko inete patenti ko hebete kon ko tawata nyande wo yaltube be jantugol patenti hoti day mbudi ka kesje ko dun do woni onon koy toso koy ko enen be yimbe do toso koy ko tawo ben kalakar en sodude de nyande nyalangal kala wat we itude goddo fi yeygol nyama ko kon ko be arata be li bana mo tike won kon don ko ngo yobata 1000 francs 500 francs 10000 francs non kon ko yobata don ko patenti din non sagalle den non no ton e din patenti non jonnon do yi on ari e secteur ji didi onon tum population parce que si on importa di woni ko voie terrestre voie maritime voie aérienne son importa li leydi ni hebata ka nyum budi mudun ni jonnon en andini pétrole on kanyum kadi secteur pétrolier on e yit kadi do révélation mo pression wadani y compris obe enta toma ko holli e wonde ma carburant mo lagine wonno importu de on tuma arten toujours kamino non do wonde ma dun do yonata ka be ina depo on sumi ko dun hari mbudi hebo be yawno be profite on tuma be sodi carburant de très mauvaise qualité ka tawata on fopo yido auto je mon ko wonno e bonu de sabu dun don kon e turki ko wonno yaltude donc argument CNRD wiu gongol wonde ma o 2024 do ko be falano kon fo wadali sabande ma ko tawata kon depo carburant on sumuno na dun do woni gonga justement parlementaire be go yalti kanyu woli gogaw rapport mo be wadi on ko be andini ton o internet mo tawno mi yeti ke on konko wadden don deddudem be toujours mi ara mi yalta burta wolude konko mi yalti mi wodi don kon pousse be toujours be burtu be jitaade be jogo réseaux sociaux jidi enen hari den e golle meden parce que ko enen en ala bilan présenté tedo en ala fonctionnaire be yobetele kambe non be tewti ken no morlam tewtirno no redu mudum dum be habbiti be holla en dole alors que non enen ko dun don burno en falade si don wattani la mi arano arde min na retourner l'internet ramener nous l'internet si don ganditi fi hollugol on cede ko monon e wolande do ko wondema ko plamo me wadi e hore mabbe no do goddi mi fala kadi wolde parce que be inni wo si jungo ma nadi ma jungo go yaltinte ma hundu ko ma yaltine si koyde ma nadi na koyngal go yaltinte ma dun jungo ma ngong e hundu ko yaltinoy wo kono si hundu ko ma nadi ma nokko go hundu ko ma go kay wata ma yaltinoy de to ngara yanati mi jonnata di fop kon dun feddi par rapport e par exemple mi do andi do wadno be ko wadi kon ka aéroport mi do andi wadbe be ko wadno kon ka aéroport sit aéroport ko hawrano kon e mudu mi do andi wadbe na mon kanko tun kon don CNRD yalti woli fi mo reconnaissance kono impo on tigi hebu no problem fondo inna no do hackerbe fondo inna no do anonymous ma onno anonymous wadi goddo lagine anonymous ko non be anyi ko ya ar priva yimbe internet garante ki sang sa wadi dun don be yida si don yiltita de video nyandi on dara e kam explique non monsieur alpha conde fi wadugol forfaiture de dum on change gol constitution on février 2020 tondo be on wadde changement constitution on tuma be coupeno internet pour moins de 24 heures kono site yi gouvernement to indi fop anonymous yawno attaqueri be tay non don naybe fijel be conseil a on tuma har mi sikki ko inete do mami jabi mi sikki kon tuma kanko wonno soit ka rpt ou nokku goton o yeti be winni si be fala ka dabande hore mabbe problème yo be akitu dun don internet yo be akitu si do manditi election ji din bay aroyi octobre 2020 be memano internet parce que deja hari be yi kon woni inconvenient memo gol dun don be do non hari ko ma pousse be kali be créer on erreur donc no mi wiri on non hedore lan hakkel sim do arde yow tawndo ni ko moni yewde do ko mi do adande be do kanyon kadi foro wol badana koko moni yewde do mi do pousse de be do ni kadi be wada erreur koko moni wolde do kanyon kadi mi do pousse de be do ni kadi be wada erreur
o yiata non erreur mo mi wadi tabe on hande do ni jode tun hedo lan o yi gokiru ndun e bananaaji din de murun ndun e bananaaji din ko mi wadi konka mamadi no mari problem nini parce que mi yedi kan ko puyangaaji be ala hakil be anda ko ndoni politique be anda yebe tewti do goddo tawdo ko hunduko makko kon tun o joggi kono ay ko hundukan sonja yon hido wido mari hakil o wido waawi politique o wido fori mo jano kono si Allah jabi e ballal Allah e bawgal makko mi jiba yon ka réseaux sociaux jido si Allah jabi ka wondon arde yawito do bay tun o wi on aray do suudo do wirnito do geron andon do mi wolni no minni kala ko mi ari mi woldo si mi clignotiri ka droite amme ka gauche mi do wadde do deux communication mi do yewtude on konko onon haano do nanode andon kono bi do yewtude do kadi konko tawata ko senerde wona wadanede fiyo be ardo ay tum be hande kadi be danini yidi ya fop heddike dun do e ngalon jojay parce que ko tekere nini taw fonctionnaire be mi wolni no minni aroye do be yaye ka biroji yaye ka bankiji virement taw mbudi aray wombe bietage taw mbudi ala heureusement pour eux Rio Tinto versi be dimbudi do mais ala juti ne don commentaire mo tawata si don fala ya de ye rapport yaye ton yon konko be wido wo ko projet de constitution konko be wido wo ko rapport finance ji din do e ko be bi konfi 2025 yaye ndaron don ka yewtere mabbe ay ceda be gayna be gaynal de taw fewsi be gayni yewtere mabbe nen do d'ici fin mois de septembre mois d'octobre on do ndaro e do e ngal si kambe kambe parlementaire ben tigi si be heba e ngal ko be yobe ko mi non no wawlande do kon si don fala taw holo si don fala hole no mi wiri on no mi haw jami yeti ka on si no wodi priun kun tawata mi haw jira ko kondo o yido deja ka banki ji décision mo be wadi do mo tawata ko article le petit député du très sérieux et très professionnel Akumba Diallo ka o expliqué don banque centrale on wadi batakur o wi directeur be banque ji din ko yobe e ban hara tawana fulbe wadete to mimi wola ka nyaaka pay parce que kanko o wolali fofu kono non e hakkille mum be wadir dun dun do ka diverge ko parce que be tan ini wombe yetaade me menen ko honto case ji din fewndi ko honto mbudi din tigitigi ko honto di fewndi lagine situation économique lagine on ko musibe amen woni men yetaade ko dun kambe be tan ini ko dun be sikki mi explique ni non hubugol makiti on sengo kambis be ben do minion ko ebbana ko ko wada kaka tay kambis be ben salike wallitorgol be mbudi be kalike be decide non kambe kadi be wada represailles be sunna on mi wada do non pause mon nana na ali siro wo kebe mon nana na sopo hopite ono musibe amen fulbe be men fewti on do men yewti ko nga on sikki ko contre mon me woni on sikki ko contre la mon gumme woni ko fi modo me woni e alkam sa minni en si a jetti bananaru. A jetti ko sodata bananaji sappo. A jo ini yeso demuru ma gokiru ma budukiru. Ndu tefatangol kakol do kondu woni amagol. Ndu yana e bananaru nu. Paske ko gokiru, paske ko demuru, paske ko kulli anda. Sa a jetti ka dimbudi, a jetti bombore, a jo ini yeso bobo. Bobo nkanko baymo andi nde tagalde do, nde bombore do. O nyamino nde nde wili, o mema ta kakongol. Si wari kadi o jetti kakol mbudingol 5000 francs taw do soda ino gasa bombon je temedere. Si a falama arde hetta ndi mbudi don juude makko. Na mbudi go kadi adata jonnama. Wonde sa addi mbudi go kadi a jonnimo o accita tadi o jogi din. Sa wattana lila hay o sey kadi yeso ma don ara wanda paske kanko wanda ko mbudi o jogi. Kono suto on bobo don tun jogoda bombore yeso makko jonnama. O wallina joni mbudi ngol ada wara taw ma o jabande bombore no. Paske ko bobo. Hande do no senerde ko du woni nge wadude. Senerde jogi ke en bobo be surtout enen be fulbe. Be jogi ke en enen population on fu bobo be e kulle. Mais plus particulièrement be taw be do ko fulbe. Fi honnu. Mi wawali famunde ko honno goddo wawirta. Taw de leydi ndi ndi wata fonctionu de bawo mada. Nyande kudeta waduno ko ayaltuno kelli si kudeta woni valide. Bay be ari be tawi case ji din nako be sikkuno ko be ari be tawi. Si arano kanyun kadi walliti da be arda soda di bondo trésor ji do leydi ndi wawata no de kolude économie leydi ndi fi yondi tourno koko wona wadede kon do fop si tayna a wadi activité ji be arbe yobima taxi ji yobuda mbudi ka impo yobuda mbudi ka por yobuda kala ka yobuda si tayi dun do a wadano
ndi leydi don di tournata mi waawali faamude non ko honno tawiri ko an wona piri dede e ha inne ka banki ji nasi do ma wonata don se dirun do ko hattande ngaygungu mi yetno ke min ma goddo yo anyi o yawma kono ta yawo hore maada wata anyo hore maada be do non o system do o holli e ngaygungu hangu lanniti ke ngo solliti few lamu ngun sava iden tan iden anana lamu gibi inna ko nyande kono hari mbudi di jeyden din jawle meden din galle meden den benguriji meden din hari de way disposal de dum do gandal meden gal hari dum do iden accida e mudum secouture e wiugol ko secouture e mudum fi kala esai o salari no boursier be mo be ya exterieur hay kanko hari o wadali dum do ko wadi ko rada gol fulbe be yobe yaltu leydi ni be ya ka jananirbe investiso ya ton kono ya ye wa inna directeur jo bank din bank ji di tawata ko din arda billuda hadi yaltina ma mbudi wi a pullo wata wonde directeur do bank jonna on consigne men ba si onon o yi onon be wiube hande do ko fulbe tawbe wobbe modon ko actionnaire be hay bank ji retire mbudi modon din daron se di leydi di fonctionne jode ka modon jogo don teddule modon jogo don jawle modon daron se di leydi fonctionne donc on andi do ko me wonnon e yeta de kon do nanga ngu modon onon ka me onon do sikka ko menen wondo wadude onon do sikka ko ko wondon e wadde do menen men anda ko fewndi menen men anda politique lamu ko gollide te ko e mum ko marda mbudi woko lamu ngumburi marde dole fenande lamu ala mbudi lamu ala dole dole lamu e mbudi lamu ko jama on jonni be dum cede mudum ndare leyde den fop de revolution woni e wadude quelque soit détermination armée pinkaje mabbe tediji mabbe ko population o woni e yobude si tay an defo won nyame e wondo nyamude on bendo de ko mo buri marde dole si anatali ka kuri defula hurgo ngon gollata si afala ma fermude ngon hurgo kondu wadata ko ya jetta bogorore wada ka hurgo ka ko ya yew jetta bogorore soka kuri on paske ko si ayi a defi ndi nyamete yalti na ma goddo ara jodo nyama redu mako hewa haji mako yana yo golurgo famen galpula ngal mioni ngi yewtude do moja nafi a wondo nge warrude nafi frapong nafi tola wondo wadde ko kondo nge wadde ko fi modo me woni on e yewtude do acce nanon jabon famo ngaygo bura e ngudo musibe jawdima di langida lakere ma den ha alla yeduma inna dun do ya gollitir e halal ma na dorogo wonda jettude adda na pinka wonda e addude na da lendi bankji din di tawata sina din don num be wawata no fonction de o 2024 do be hara hande kadi be inna pullo nay wonu directeur lido manda so nani mo jande yewter de moni on e wolande do mi anda so yi mo ja ha honto ngaygu ngum ngu wona do e wade de fimu kon ngande kadi habbi do yobe wado kon nun habbi don hande kadi ko be aro be inna wonde ma ampul jidi ngono nayo mukkudi awa teddu ngal modon ko do wona sutede di konter prepayé ji wolade do fimu do wadi wade de ménage din fo be fottorde par ordre compagnie ji di be tangini di buray consommude industrie ji din ko non attate wadanede dun non minni non dun non nay be arbe ndara kon ko tawata aray wano usine wi wonge mojjinde fewndo do ni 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 jima wonge wadde fewndo ni siman e duma na be do deja be gerdu de taxi ji mabbe be gerdu de charge mabbe ndiyan e ko nanditi e mun ko no bureau ji ben don din kayinete don par exemple siège social o ido be woni adde am priorité be adda be joina din compteur ji prepayé ji be hikko ya don kanyun kadi on dum kala im magasin ji di be andi hido mari mbudi ka arata ton be yaha non ton si be yi kadi ka cuudi ko be ndaru villa on ko no villa on buri jandinde o ko non be woni atade wadugol din compteur prepayé ji paske ko mbudi be fala hebude recette on tinna ko hombe be sakkitoroyto wadano gol din compteur prepayé ji ko todiji din din cuudi tawdi haray ko konkoji din tawdi haray ko dumaji ko togoji di tawata fus ala e der mum ko dim e sakkitoroyta sa veut dire ko an woni ko hulana ko ngoydo no woni non si nama kadi ko so cuudi ko an kanyun kadi adete hulanede mi fuddo non deuxième partie on do parce que déjà mi hebi comme 2 minutes 19 minutes fi yewtu go len premier point on do mi gayni mo do mi ala commentude senior de gayni laude CNRD hebi di 99 millions ji kono be sendi e majjita o kambe be jetti 20 millions entre Mamadi Amara e Djiba be sendi kambe don kambe tum be jetti 20 millions
heddi ke 79 million di 79 million gi do non anditon 500 million wawali yonude pour no seres ke 6 mois 500 million wadano di requisition gi din rowani fi yo taw en wawa en wadde hitande 2024 non no be sanzi no taw luwa on ka banque centrale to fi yo lagine taw essayance yo natire yeso ko mon yo de do ko uddite mo ya hakki yon si cede ala hakki no nyaawa min non ko cede e hakki fo mi onon e jonnude mi do yewtude on ka hakki yo nyaawa ngore mum mi holla on non ka di cede ko mon e wolde ko mburi di be nyawlino din no duwano tawde fuddita yobede nyawla ben fi no yo hande kadi yo premo be jetto eta keso yo taw hande kadi essence makko no burti jutude be ita kanyon kadi plafon on be wadino idon andi dun don on loi nadano do fahin toujours e o assemblée mabbe multi monocolore do o cnt mabbe caisse de résonance nationale mo be jogi don be nadino dun don on fopo yino don gim polémique wi wadono ngi on tuma ngi tawata be yaltuno be yeddi be ni c'est pas vrai dono mimi commentata ka be ni kon kanko Moussa Cissé ka be ni kon Zagalo ka be ni kon Charles Writing e kala be ginanobe do gomu en wonde ma crier for labbi ni fi mabbe mi andina yon don non tumpi yon goto. Hiko maridi kadi poen e deuxième poen mede yon. Mino yukbo niri. Bedo fop. So yip e nama kwe yone blanchi. Sa ve dir ke be accepti dilon. Be jon nama kontra keso. Motawa ta tanke be exekitu de yon kontra don. Be nadwe take kakaso. An doutre term kom fala yon yeta de. So yi hande do ni fonctionnaire be bus. Cadre be bus. Ma do responsable politique be ala wolu de CNRD etino dossier ji fawino hore mabbe burdo welde fi onno yo famo moja ko moni yewde do go naten kay FDG yewte non fi FDG idon andi ti 2023 sel lubalde fo de wusu e miegiti hombo kanyon kadi be nangano ma inna be do nangede inna hande kadi contrôle judiciaire ko wade hore mabbe yeggiti nombre mabbe total on be fo kono de nganditi be yaltuno kakaso ma innano be liberama y compris mako kanko Sellou Balde kono moy sous contrôle judiciaire on contrôle judiciaire motawata o wata wadde ko fala fo paske yimbe no landade do inna kono tawiri do nini ni mai kadizano mari fe on do ni problem godo ka parti ala imma de wallito gente la moja ko menon e wolande do ko dañande minni on torone ben alla alaji sellu kabe woni don no be wawa hettorade mi wawli mi wolti kono jabali famude ma on famali daw o yi ay non e der e balde wonde arde do si tay ko yalti do kon taw yonali on o yi ay non kadi ko duone wattade hore do malheureusement be ala jabude ko peru gol ko moni wolde ko dun do non on sonja en woni sonjon hore mo parce que son jabino reconnaissu de problème mo UFDG jogi on hare no fe ino do ni hare no wallindirino jango mi hedintina yendo audioji nanon famo konnu se UFDG rondi be ya fe wala non kambe wombe ben ka parti mi profita do d'ailleurs mi hiwro kanyum monsieur Ablaye Ba Kindia babe mabbe fe ini mais se yum pondir golema be kon mi wa walto ide ngandi non Ablaye Ba Kindia no tawa e di ngayuji UFDG d'ailleurs mo tawa edi ngayuji ka sengo politique no wonir non kanyon kadi Aliou Ba ko bido woni ngayuji di jogi den ngande do ka politique idon inni do yidi FDG c'est vrai parce que kon très fidèle kono est-ce que idon hollude UFDG gigol mi fillito ko hakkil mi woni e noddude ko hakki tan mi fala yon hedorolo onon be wonbe darde lamben do no gasa 80% voire 90% ko yidube UFDG ala jiselu ko ko mi tangini nami contre ala jiselu kono nami militant jo UFDG jango non mi andina kadi fi hon dum nami militant jo UFDG fi hon dum mi jabali participe de UFDG nami obligé justifier gol nami obligé kanyon kadi wol gol fim na kadi justification moni wadde ko explication moni wadde e mana mi sifoto woni mi fala non sifana den do mi andina en yidugol parti na yugol tumi do yidi leader jom ko mi fidèle si na ma election mi ay mi voto ya yidugol parti na wadugol ti sorte jetta moto wi wa jawra jolda na dum
yidugol parti na yettangol mo forcément kaaji ara fero yidugol parti na forcément innugol yettanay mo pinka na dum yidugol parti ko ya andu parti on gogo sayi moy ella andina moy moy ella ko yidugol parti non la lo makiri non wallito de musido mere ngon so toñama wallito dem mo kadi so toñi saaba be landi men fami si o toñama o yomen dartano mo fi yo hetu hakkeji makko di kono so toñi kono me wallirta toñudo be maki yeto mo falji wurta mo yeto da mo ko hana hani wad gol ko njokka mo kadi ha wada ko du woni wallugol mo si do yidi nakki FDG on feuta FDG yeto dombe ko ko ne wadde do kon tola fu eno ke wonde dun ni sa fait plus d'une année mi hedintina yon non joni kanko do aray on nodde modo kanko lamarano yawta en kon du won ton kono mi fala dun andingol en yidugol kadi parti ko jettugol mudi maada bin jonna parti on c'est vrai o mi timbudi c'est vrai on walliti ke modja o parti c'est vrai kon ko walliti don non fop o yali mbudi kono mi yeto on do hande confidence réunion UFDG mo mi tawano waduno do o moade au mois de yegitima on exactement kono ko 2022 on réunion waduno mi yiltito to kanot yam yeto mais si mi woli do wonbe ben der parti on ipuron so reconnaître be andai kon ko moné wolde do ko mi inventa réunion on ko virtuel ta waduno mo kalaari no woni ka woni section jidin e fédération jidin imminno goddo kala alaji sello arno tawa réunion e Alaji Juma arno tawa réunion Elay Serif ba arno tawa réunion e der on réunion ton ino tawa no ko hikkina no yeso mobilisation mbudi fi parti on dun ko waduno ko quelque temps ado Alaji Sello arde Canada ara kanyum kadi États-Unis fi on hebu moja in idée d'à peu près comme on est yewde do kon konde tuma wadi comme je vous ai dit mi jogaki lewru ndon do avec exactitude kono do manditi no ko feji der ton ko arim non der ton kono be andami do réunion mi do andi non panique wadai do joni ko honno tola wawi arde tawe di réunion ji tawdi ko lié yimbe wona wadanede men ronki andude tolaare no tawa non der ton o wata andude non non kono mi wol takati mi wolay non ko feddi non der ton ko piji tati mi reteni e der nde yewtere don goddon e majji ko konko tawno kon Alaji Sello hino ka jananiri responsable be men fonu ka jananiri kanyun Elage Serif ba ngantini ndenyande don holli han joni be tawa e parti on kono sabu angal cellal mabbe be torike yo be yanambe yo be yafano be kambe be wona joni a l'étranger do be wada e combat on a l'étranger en ko mi tawata mi fala on fop yo ngandu deuxièmement Alaji Juma ka yewtere mabbe fi wadugo rôle mabbe on parce que kambe ko fédération de l'étranger on be andini wonde ma changement jinu do wadé dé hore parti jidin ton responsable be go changer dire ton o do addé do be ko be wada kon ko be inata ko restructure gol parti on montuma nanon ano dengo mi woni on e yewtere ndo parce que si Lamarana ari do joni kanyo monsieur Lamarana petit si ari do joni be fillo to din di tawata gibi 2020 problème on arno kan der parti der ton kono jaba ka jette de problème on o sérieux o régler dun do non yiden anditi hino tawa e dindi be wulliti wiugongol sikciji parti on sansa kati 2020 de ngandi 2020 ari election ji non lanni après 2020 2021 kon ko hikuno don ko dun ko covid don 2021 don kanyun kadi ka gaynete don ande kadi tay o coup d'etat wadi donc mo kala tay hebi ande kadi ka hilni ko mi onoy wolande don kon non ko on ane mo tawata dun don no hanu no wadugol hanno no wada on tuma ko mi onon explicar de do troisième point évoquant non après ka inna no wondema restructuration parti on do no wade de réunion wada no do don Alaji Juma holluno billa mo tawata parti on ino marika sengo kambudi inna joni no yo leve de fondi yo wade si minni non o yida parti on ko honde tuma woni dernière fois mo don ka jettu do mbudu jonno do UFDG quel qu'en soit mo mangon mi fala on tuye eta de kiesi ji parti on ande do i wona entre bon état IFDG no yafo la moja kumone wolde do kon si mi wouli mi ni CNRD pays on fo ala e bon état be ala e bon situation sengo kambudi wota metu IFDG taw be ko be parti politique jasu be ko wiyete état si mi ni no jasu be wiyete ko état état yiduda anyuda a Versailles fi mudum
si ɓe tawɓe ɗo yiɗuɗa añoɗa kamɓe tigi ɓe yaha ɓe ɓillori mbuuɗi est ce que no hersini ɗo ka wiyen UFDG no mari situation financiére wonɗo difficile adi ɗon andi ɗum ɓe yaltata ɓe wowlana on ɗum ɗo par ce que yaltugol wowla ɗum ɗo c'est comme si araɓe holli faiblesse maɓɓe c'est comme si araɓe holli ɓilla maɓɓe ma ɓe holli jasugol maɓɓe ko erreur ni kañum kadi par ce que parti politique doit ka gérirede wa société doit ka gérirede wa compagnie parti politique hanaka ka jogitero e wasi ko ɓeygure jeeyi d'ailleurs parti politique hanayo taw innete lidier ji on ko on woni e finance de parti so waɗi ɗum ɗon ko ni noon parti ji ɗi woni wonirde hannde kadi cabine téléphonique ji ma wona hannde kadi prix propriété privé ara ko onti faala ko waɗata voilà probléme mo UFDG kañum kadi mari ka tawata ɗon wonɓe ittude mbuuɗi ɗin fi parti on ko ɓe woni e désude fi parti on par ce que ɓe considéré ko menen woni ko faggi o parti ɗo ça c'est extrêmement important yo waw andude ɗum ono militant e sympathisant ka tawata on yeyataka fi ɗum ɗo so on faala soutenu de UFDG on yaltina jawle ɗon jonnon UFDG par ce que so yaltinali jawle ɗen jonno ɗon UFDG lahino goy UFDG yanino goy ɓe wowlanam ɗum ɗo si ɓe jaɓari o wowlande ono ko gonga mo hanu ɗon andude ɗo fi on andu ko honto UFDG fewndi hande ɗo ni donc nde ɗe lando UFDG waɗan e résultat dando ɗen hoore meɗen kon ɗum woni ko waɗan ɗen UFDG si min ni noon enen welata woɓɓe go koko moni e wolde ɗo ni je parle en tant que citoyen joni noon hewti kam ƴettamo kanko monsieur Lamarana Petit ara yo wuddito ɗo ɗum o makko on ara mi ƴettamo ɗo par ce que en heeɓi déjà combien de minutes 30 minutes ɗo 30 minutes heddi ɗin yewtiɗen e makko ɗo tinna ara monsieur Lamarana numéro moɗon o ok déjà ɓe naati ka nder ɗuma ɗo e on faami donc koko moni e wolde ɗo ko ko juste beuse mi woni e waɗude innugol monsieur Lamarana Petit aray ka live meɗen ɗo monsieur Lamarana Petit arata ɗo fiyon ɗum monsieur Lamarana Petit arata ɗo monsieur Lamarana Petit no andi si onti ari ka toola ɗo wola e gonga par ce que toola arata landoma ngal landal ngal tawata laɓɓinali si iwa ɗo joni noon en waɗa e wasi monsieur Lamarana Petit ina wondi e meɗen ɗo heɗitoɗen ko monsieur Lamarana Petit yewti kon par ce que mi résumana en ɗo probléme UFDG on an deux phrases UFDG ko un grand parti mais qui est dirigé par des petites personnes. Mi fillo metta wombe nande ben hedorela non hakkil. L'UFDG c'est un très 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 grand parti mais géré par des très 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 petites personnes. Alaji sellu no yafolan ko moni wolde do ko hedorela hakkil ko moni wolde ko. Na alaji sellu kadi mi fewtini de yewtere do. Si on jeɗitike lan noon on jentori lan hakkil ko moni wolde ɗo ko mi heɗintini on o ko wowli ɗo kon mi heɗintini en goɗɗi goo kañum kadi on yi'ay konto ŋakke ɗe woni ko mi woni e waɗirde hannde o live ɗo mi yeetike o mini heeɓi wowlude kon ko mi wowli ɗon kon battinali fi hon ɗum si mi yewti alaka faameede mi faala noon ɗo en heɗi to konko monsieur Lamarana Petit yewti ɗo jentiteɗo ko musidɓe men andintini ko mi wowluno fi UFDG Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aray ko min alim bari wondo sigiri. Aray mi lahidro ma tola ay groupe ma on fof e wombe be ndarde ko yewtata ko fof jento ko yewtata kon ginembe be fof kala ka hakkitori. Aray min o programme leñol mengol no wodi ko ma pillam fota fota. Kon wadi enen kan gorgu mengum fof ko hakkune meden on. En yiɗa wolanede gonga gorko yagal menga ko si pullo waɗima ko onnoon hollata wonde hi wallahi o ɗo a dartatomo so na ɗum no woodi hannde ko cippiren e muɗum hara wona fi wona cippirgol e toola toola kon gon wolde ɗo fof en fof meɗen en yii so wowli o wowla ɗo fof no wolde ɗo neeɓi o taala gisellu yaltu yola gisellu artu yimɓe ni ye o faalla kamo so arti ɓe waraymo koni ma koni o wi kadi hitande go miɗa mandeti ɗum ɗon kam na ndara video makko goɗo o wi won domiɗin no heddi won domiɗin naka suudu e UFDG domiɗin lanni yaltinde tigaje ɗen kono UFDG no joni no sikkude no mari tiga domiɗin lanni yaltinde tigaje ɗen joni noon konko wonla ɗon nde ñande famanoka kono hannde noon famama no yirede gotu gotu gonɗa ko wolde fof no yiyede gotu gotu komo faamen kinike hoore mum kañum ko bunɗo ala yiwde na ɗum foppuno e kene no yalt assalam ok
de do yewtere nyande mi yewti non de mi do anditi goddo arno ka privé am mo mi weldi mo ardo wi mettiti men tola ko wonda bari dade o parti ko mettiti men didi wonda e wolde do hore parti on parce que na membre jo parti on soit getto carte membre wona ka der parti wona der ton denonce propose a der ton kono mettiti men ko wonda arde ka réseaux sociaux ji wola ko woni fejjude ka der parti jame mi jabiti neddo ngodiyo ngodino do minimo on famo e ko moni wolde kon kono na hande o inni quelqu'un soa ko be famo e taw welali mo mi fewtu parti o minna domino e der parti on der to i so reconnaîtra ici goy kon neddo non kanyon kadi mo mi sikkano arayno ka der privé a wolo na medindi wodi do jonnon e do ko be wadi o audio do ko sabu ko tawata kon communiqué yalti wiudo wobbe yaltinama ka der parti be ni eske na domi din non mi jabo on do gallandal domi din fudama yede kono na domi din fu woni ko yaltinado be yaltinabe do na domi tu woni ko yaltido wobbe go tawama yaltinabe do be tawata na hanuno be yaltinede nane min ni en UFDG c'est un très grand parti mais géré par de très petites personnes. Mi beita non non deuxième phrase on mi fala yo bending hakile didi di. Di revendication ji waddi do est-ce que ko di légitime ka ko di illégitime? Jababu e an on ko revendication légitime mais procédure et démarche taw do ko illégitime. Retene dido didi di mi woli din. FDG ko très grand parti mais géré par de très petites personnes. Revendication ji didi be do woni wadude do ko revendication légitime mais wona de rewrire de la wol taw gol ko illégitime. Je vais maintenant vous expliquer. Genti to dem mo kanko la marana petit. Docteur marana petit be yatana ko namara. Yewtere makko nen do. O hejiti no kende goy. Kono mi fala e wowo si mi yewti dai e makko. Hejito don yewtere de me woni wadude den. Dengangal si to wi hakkile me do den soraydo. Piji nay di mi fala e on hejito do yewtere makko ne. Aranon e majji mi fala yon yiw kondu woni ko be landi kambe wonbe ben on wiube ko be frondeur be do kondu woni ko be landi konko be landi don non en fop ndaren konko be landi do yarli no dagi ka dagaki go dimmel mudum ko honno be landori dum lawol gol be woni rewde gol fi landa gol dum tambel mudum ko hombo be woni landanaade dum non nayabel mudum saymo be woni landade don fi won dum ko fewndo do be woni landade jewabel mudum on saria mo tawata ko be woni barorde fi piridugol FDG do on saria yarli mo holnika holnaki gentite non di do jewi di mi woni yalti tan den ka odio do me yewta e woni wawa si me dumano do jor messe bebe tawata ra yidon invita do ande men fala andude ko non woni hombo yete men ko non woni hombo Benko docteur Marana Petit be yatana ko Marana Petit woni inde ande. Okay, onon tawbe do ko Marana Petit woni inde modon den. Mi fala on landade. Koko tawata yido ko pata ku yalti ka inna yido yaltina ka parti onon e wiyetebe monsieur Souleymane Ba e wiyetebe Mohamed Baylo Diallo sina mi fayu. Onon do on wadama e kaydidi ka inna hande kadi na on responsable be parti UFDG on ko dum woni o yaltinama der ton ko no woni ko jabbordon ko ko wawla do ko wonde ma hande kadi o yaltinama e der parti o e minani don ko nomina no tirritode ko wadi da itta goddo ma da wi'a itti goddo taw antigi da jogi sarya ko ittira oti sinyo don en kaydi ko nomado wona o edi na non kanko ton kadi woni nomado boyi no ton ko nomade ko ben do jodi no ittude be militant be ben wadi yeso mudum kadirni kongre ko esama kala be woni wadi menen wona fi contre goddo men woni cikkerde ko fi o parti on hetto ko ono woni non ka arano parti on no mari mbadi ko hetto mbadi makko ni ko lim mbadi on parti addi men e on parti menen me yaata ka sama kala woni IFDG har ko parti sobejo ila dubi me yi wonde manma modiru de tun ha o maji laongol wana no militant be majji goy ko yeso be mogo dirbe ben dow ko ben fala majjinde militant be ben e jama on ko dum wadi menen wonbe to yeso be dow ila 2007 mi do IFDG ila 2007 mi do indande IFDG
article di discordi mede wajade mede yilude mede yiltude kono tigi tigi on bi jetti yeso joter on otage koko be fala o be woni mo wadinde ma hen ni dum don marsata joda go limbe tato nayo jogo be yona sappo be inna be yaltini goddo wondo e organisme marko 350 membres te me tato e chapan de jogo woni bureau executif national be mo di teme dere chapan de jeedi do jeego ko yabe itti goddo Ousmane Gawal ma min ma goddo go ko kirdi kon kadi kon to woni Monsieur Bayilo Diallo Tour, donc en France, et Monsieur Souleymane Ba, donc en France, qui ont des sections UFDG. Section UFDG, qui ont une instance à la base. Quand on a été, une instance à Ottawa, donc on a été abonné à l'Union et sanctionné. Donc, la section Tour, ma section Paris Nord, et ma Paris Kahernange, qui ont été abonné à Monsieur Bayilo, suspendu, ma radio, ma Monsieur Souleymane Ba, qui ont été politique nationale au Wallon. Honno yurmitode ko honno bureau politique national jodo ta conseil politique jodo ta inna itti wonbe lei ara federation on non ko non federation pari kadi ko maydo il a dernier congrès on ko tata woni tan secrétaire général on secrétaire administratif on et secrétaire aux affaires sociales on ala comme moddinali yo sexi yo federation kanyum pari on yo eto o moddinkine parti on hettala on mudu mais ronki ko wadi ko kala mo de fala wona taton men jaba tan ha ko sama kala di woni be marno la on golde gerda raw nani awa do joni yo mi artu e modon do taw landa golon goddum mi falare yo ngaccu taw mi fewta wombe heditade ben do onon tawbe on heditike do ben so nani kon ko modi lamarana yewti do on innay be mari gonga few fi honnum innu gongol wonde ma biro on pari ko biro maido no gasa ko bembe ndarali ka rezo sosioji ronkata famu gol wonde ma kongre fala no wadede ton kongre mo tawata lataaki kala mo nando do wonde ma yimbe be ngino trompe de ari wawlino dun don milandike onon ka commentaji ko nandon do ko nde yewtere do nde landa de nanda e wiugol yewtere nen ko de legitime jababu yango wonde ma ko hi no tippi e dalil ko ko be yewti do ko wonde ma mo nani dun do inna no feewi kondu no mi woni e yaltinti nande on dun do ko fi en sendinir domi din e din taw ina domi wonadi e jettirede wasi ko domi ndu hendu fokkitundo ka der UFDG do hibe ndarude ko tawata mi wola ni no nyande go live mi inni no wodi ben tawbe ko be frustré e der parti UFDG sabande ma pijidi be on e yide don di tawata nanon di hanerno fejirgo woɓɓe non no profitude on frustration non utilise ben non fi bonnugol der parti o nyande mi yewtuno do fi ko feddi kon entre Kamala Harris e Joe Biden min non konko mo ne wolde don jonnay en solution goddum ko mi tawata no hanano wadede malheureusement mi fama ka parce que ko hakkil mi on e yewtirde wonde goddi din ko marbe hakkil wata famude wada se andi goddo no arande may lawol gal tawata himo fala ma juppude ko ya ubbam uddam mo dambu gangal malheureusement gal dambugal don guddaka joni ara modi lamarano mi fara yiltitade modon koko yewdon do non nande si hakkino jetti kono idon tanjini no wondo warrede do ni o lundaake sari a parti on idon tanjini no wondon e warrede do ni landitagol hakkeji modon din on o nyaaki no wondo warrude non kana kambe be dofti bi se be dofti no di be tedde nayno article sapo e nayabo on kato bere makko jeego o jeedidi on kondu wi si président parti on onawni ma o hedi elago koyo e der lebi jeedidi jeego o jidin kam koyo o désignu yo toddo goddo vice président be ben ko remplace mo ko wona place makko ha o arta si feddi lebi jeego jidin koyo congrès extraordinaire wade président parti élysée be wadi dum président parti on désigné kanyum monsieur sobano yo ka woni la remplace de endetuma o mboyi dum le wadi congrès extraordinaire ko yimbe be manda mudum feddi jodi no inni ittay wobbe go baben do yi'i ellaaji din ko intérêt mabbe be woni ko ben tampini parti on ko ben tampini lando parti on mais ittay moni e newre mais hollamo wombe ben binde makko be daynimo be dayni lagine e be dayno de kadi IFDG nani wawno IFDG fondo monsieur Baouri moddin tam yara non ha monsieur Ba Mamadou Ara hari no anda ko jokka duubi arani din ko monsieur Sellou Dalen ari hari no anda ka jokka kono ila dernier dernier présidentiel on deuxième présidentiel on ha sakitoron ha doni
goto men yeso be men anda ko men jokki militant be anda ko men jokki be dainete wono president parti on dainete wono on fami ko dum menen men yi ko dum menen men imani yo parti on aru ka wono don feewno do men yi masuka be ben ara jogito parti on Ousmane Gawal no tawa e ben wobbe kadi no tawa wobbe ka do parti ko be gouverneur feewno PDG RDA feewno tey pouré be capande de tati wobbe ko jannube kanyum president parti on ko honno ben e jamanu feewno diri hande ben e jamanu yaada famuji di yaada gande de yaada ko dum wadi parti on o mortike men fala ka noy o doddo men fala kay o yanu sako o doddo ko dum wadi men immi men inne arten ka wonno ren don yo ha ilaji din aru yo ha ilaji din échanger mo be yo wolu ko miji kongre ala ka wadede ko mama ya ko dum to wona wadede fotte ame kelle wi pay ko be yalto be ada manifestation ala wi ade ben no jodi to wobbe ala do IFDG ko artu kala on mudo lawol teddungal lawol parti national ko kala mo me miji gayna dum ne wona taba mudo men inni wona contre président du parti on me woni e mo wayi won de candidat présidence de la république ayru do ni charte transition on jaba yo goddo go wondo ka gouvernement yo woni no rew e monsieur ba wuri no rew e Ousmane Gawal yentelo goddo go on fami si tay oni candidat o atena parti on goddo si o gagni ke ko dum falle si o gagna ke kadi parti on hara o mayabe kono IFDC no jo no wodi jo di be appini no habbi ba wudere ndo no dum be wudere ko basel lo dalen ala do meden andi men ala non fe wudere dum fe no do si rew toy don kadi men fe ya yimbe den uddi ta gite ya men meden andi ko suki parti on ko si be jokkali men IFDC maaya joni awa joni kon ko wiwdon don do en yiltitaade mun ko foddo don do wonde ma IFDC maaya ya fodon do kanyun kadi mi fewta hediti be emben do mi yewta be do seeda mi jaboro onon kadi ka yewtudon don ko tawata mo hediti ke on don do wi'ay do mari gonga goy wi'u gongol wonde mam faala wallude parti on wi'u gongol ko mawbe woni ton suka ben ko ma jonne laamuji din e parti on wada ka renouvellement dun do foko on do yewde fi ko gonga vraiment kono eske on watti don wonde ma covid 19 on salino waawon wadude congrès bay on wi ko responsable be ka der parti don andi fi dun non est-ce qu'on watti don kanyon kadi wonde ma parti o leader jo ma konfe on do ni no a l'étranger on tigo wi wala ka humponirede imo dogi dun don fopi do yewti mais mi fala landade on onon e kala hedi toytobe nde yewtere nde waddu don do den i don tanjini ko tawata réunion wadano don o virtuel en 2022 kayna no ko yo ndare no parti on restructuré yo ndare kon lever de fo wadirte i don tanjini parti wawa e fonctionner de simbudi kadi ala en der makko dun do ko fi jama wonbe heditaade en ben mi woni e wadirde dun do parce que mo nani hido yewta inna tigiti gongi do mari gonga e jon non ka yewtere modon do on holli wonde ma e o parti onon hido fala na mo moddere dem moddere de fala no don parti on don e idon danjini aray o mo subi don do aray ko tawowo ko keldo do fi yo taw parti on wawa yarde yeso parce que on yewti do fi wiete don do Ousmane taw do ka senerde woni be katonya goddo hollimo bone makko do be sappi ko serago bonni serago no hoyno de president parti on serago no hoyno de goddo go serago ko movement de soutien ma comité de soutien ko ti wiwo comité de soutien non no wodi IFDC di haydi sappo sonnajo president parti on mari comité de soutien vice président go on mari comité de soutien président on mari comité de soutien pour djetati serago kadi ko comité de soutien un des membres de l'IFDC yaltinaɗo sarɗa on artirimo inni o arti alors honto probléme o woni ɗum ɗo ko onon o landike konto probléme o woni na amenen duwaɗumanade min on noon kono emiɗo reni ɗo probléme yano e konko yewtuɗon ɗon par ce que si tawi onon o ronkuma oɗon suɓade fi ardagol o parti mo tawata o yi ellaji e muɗum kono ko suɓi ɗon ko tawɗo eno yaltinaka ya si ɗum ɗo garamiɗo yi ɗum ɗon ella on suɓike gaɗɗe kadi mo goɗɗo mo on ɗon e hikkinde yeeso ko on daari on mo tawata ko wondo e gollidude hande senerde on senerde mo tawata e ko wondo gerdude modo wondo e dartade on fiwata on yaru yeso dun do ko commentaire tumi woni wadude par rapport e kon ko landi don don kono ni parti on o wowli fi haray on falana mo hore on yewti do e idon sappi mo kanko haray Ousmane Gawal e idon tangini den sappande makko mo tawata hari o yaltinonama o naditi jodi sari ayni no jodi timo don tangini haray onon o watano hari subude goddo e wombe ben ka der parti to o woli fi sukabe onon on tawno sukaj goto go hari o wawa yide ka der parti ko e mono manade woni ko dayno go libe be
mena no me uddi tagi te militant be ara gerali ara sonkali me on jabaaji kom landi kongoy me hollay moni o daynete on jabaaji kom landi kongoy woni konko on do wolde don fi monomana do yon continuer non monomana onon kadi don yewtude do fi mum o wi onon on daari on tawi ko usu zagalo wartum hikkinde yeso konko yew don do kala hediti do dun do nay do mari gonga wonde mako mawbe woni der ton wobbe janni president parti on e sukabe no duwa jonnede dole e dun do ko wadde kono onon tigi wiube ben do ko monomana wona e wadede fi mum innu gongol wonde may don gollidude e CNRD ki don tangini CNRD ko omo be jetti do omo fal don subade do wiyete Ousmane don tangini ko buri wonde lo meilleur choix mais la marana petit mi dayni mo dimo andi simi wona ni mo gonga ila mi yidi dimo andi kadi mi bi hambo mi halano mo yelto mi lima ni mo piji di fo di fewa di fo mi ni parti on dirti andi siko apollo be de ko ayirde che siko apollo be de ko contre la mafia konde ko contre CRD CNRD CNRD wona parti politique dun don na kambe woli ko mintigi woni on yetaade CNRD goddo wondo e gollidude CNRD CNRD hande no sakki on fi lam be salani on haylando modon on be jabanaali mo suudu onon don tanjini hande do ko wondudo e gollidude CNRD addoto no wi on hido yidani parti o mojjere hikkino ngodo yeso min ko dum milandi on jabelan non ko mouvement wondo fetudo ba ko no eta transition attu wata habudu elami de fetube elami de feudibe ba hedel dabude lam tigi tigi on modi la marana mi famali ondo wata habidu e fejube wata habidu e fewndibe nde yewtere modon do onon hidon tanjini goddo ara yaltinama e suuduma sakkoma fiya hebu lamu radoma wadama den chokke don fu an wiya han joni an e odo ko yo waaw gollidude malgré ke da reni ngaygungun e kene an yida hakkilma no jabi dun do oti wada mama la kapseda kono o jabali mawo de binde makko ben jabali onon ko mi woni ko mama lako hombo falo on falo eleji selu wadongo mama lako e hore muma suka nane ngo wolifi muma suka wi ko e mono manambe be woni nde yewtere modon inde ukkaade lan do goddum ko tawata mo nani ndari ka do on gayno labina amo di kono sindari leyo kono gasi continue eno mi daramo kader gito wi ela min kay do dardo ah hande mi dayna alimo kala ko woni alama suga mi ndana mo mi halanamo ari do alako mi gelali o moddo mo hande kono be fonsa mo woni ba o alado hande IFDC no wa'i wa aliyatima katigi tigi no wa'i wa bengurende jongal lon alado on ba andi ka woni ko anda mo kajana ni joni non jongal lon alado bengu makko ino laba himo mari jiwo e taw ko ino mari hakkil e faybe marbe hakkil onon do yo wallu jongal le den yo artu onon ko wondon e wadde ko argol non hande kadi borjina bengurende ton don tanyini ko ko wondo e wadde do ino haani jongal le den alado no yalti no rada ka der fudu munu do yo danko bengurende ton ko arnango murtingol benguli din on anda ka tigi tigi ko mo yotu dule militant be wala yotu dule mo yede ala ka yede mo anono jodi wobbe no wodi no jodi dun no wela be mene me ayo on tawa ka e bembe tawata ko yimo ka jananiri ton kon beengu makko ino bornade do jawra joldo e do reeni bornande makko ne makiyaji makko non sodana mo dum ittino taw jilbaabu wonnodo e makko on dabbani mo mini woydo borni mo hande do e mo jinda do jawra jol est ce on tawa ba e bembe faalaabe do on gerata yeto do mo yo artu beengure makko de yimbe luttitino mo kan president parti on artu de o kanko ande ko sondu be ande ko acce nyaka mum ko kanko ande ko wonani mo e tranche e jananiri o kanko ande se o arta e se o artata mimmi tawaka e fewje deden wi a artu tawa masi bono ton wi a takabi wata artu tawa ko jamma ko on fewje tayo artu on fewje tayo wono kono e don fewdude no bengure makko den e galle makko den sendire mimmi wa wali famude on tigi tigi ko ko won don e yewdude do tigi tigi wola ne lan gonga on est ce que probleme no der to mo tawata ko won don e suudude jongalle de yalti bibbe be gonon tigi o wi ko aliyati mabbe kono e don sendude goddo rono mo taw o mayali on alamo yetade non ko fewndi kon kander galle makko to est ce que onon tigi on fala kay o luttu ka jananiri gorko mawdo helli faado ko kanko subata ko wadata kono non fala de bonnu de parti on baa makko be ando gasata eh fala be bonnu de parti on baa makko be ando dun do be gasata sai on jori men me yame wulito e sariya kono inna be fu ya wulito ka sariya wonde mande be ngurino yaltinede galle de tawata kambe be jeedo ni onon o sare e don holi o don tanjini wonde ma nun dal yalta e der o mi yame ko rena ko sama kala kono no leedi na ma leedi ni no mari sarle menen me waawa mabbe be den holi sare a leedi ni o kambe woni o laaki sare a leedi ni on jabaaki landal angal goy taw ko fi suudu ndumi faala taw yo yewtu onon don tanjini justice o wi joni ti on onon gonga leader yo mo yo artu ka der parti
on wi wonde ma on non de be ngure do de woni aliyati mare joni non kay ma ya hawuli ta ton ala martude onon gi don tangini don holi o sariya do jonne lan kadi sedeji modon ni isi je si addi kaydi be wulli to hore makko si avocat imike be wulli to hore makko si ko juge yo be na o fenal e be fala non la ma de leydi ni menen meden holi justice dinaw meden mantori mo kadi o gadi dare o procès 27 septembre yimbe bu sikkono o gasata o wadata o wawi wadude si fa un procès ko ko wiyete kon cour pénal international leydi men din la république de guinée jodi wadi ñaawi fof yi aduna fof yi fof jange muɗum ɓuri ɗum procureur donc o souci wadude o wadi kon 27 septembre 2009 crime contre l'humanité koko yewtuɗon ɗo ko gonga moɗon kono iɗon yewtude taw fi crime contre l'humanité suudu goɗɗo no yaltina e muɗum ka tawata eta on libi ndu suudu habbaaki ha ñaawore waɗe e nder muɗum ko ɓe ɗiɗo yaltinano e cuuɗi kanko ndu makko ndu liɓama on jaabaki lan han joni onon ɗon hooli o justice o hari ɗum ittama ko hombo woni wawata hoolade sari alagine o ala ko fi allah e no laaro sina faalade kooni ndu muradu mon ɗo min mi wawali famande ɗum min on daw mimi hoolaki sariya on onon noon siɗon hooli sariya on ko droit ji moɗon kono ko honɗum waɗi siɗon hooli noon sariya on enen meɗen mantorimo en tant que citoyen min o yananaylan mi jarna yanirɓe procès 28 septembre o yo waɗu e waɗuɓe ɓen ɗum ko en tant que citoyen simple saabu buy jangiɗon on faami ɗum ɗon sifa muɗum wattata ɗum kadi condanaɓe ɓen iɓe mari droit waɗugol recours eyi woɓɓe maɓɓe waɗi ena ɗum woni justice kono alaji sello kañum waɗuno recours fi suudu maɓɓe no justice on inni ko ɓe incompétant ɓe wawata ñawude onon ɗo wawi hoolade ɓen ko ɗum woni justice awa menen ko on justice men fewtata wona joɗo ɗo ɓen yenna on justice wiya janggo no faala lamade nandare onon ko on justice tawowo si tawi arrangemo o si o ñaway kono si arrangatamo innayi ko on compétant onon ko justice ɗo wonɗon e weltanade ko justice ɗo wonɗon kellande ko justice ombo ɓe waɗata ndeɗa fitta ka goɗɗo atto fittude kama si a fitti ñogo ngun kama a waɗoyi ka goɗɗo sittu si accu sitta si accuno kamaato saabu kama tunude no ɓuri attuninde ka goɗɗo awa kama tunude no ɓuri attuninoyde ka goɗɗo ko honɗum mi waɗiri ɗum ɗo fof fi on heɗito en fait ino ɗo piège mo IFTG doit évitude o mi wowlitike janngo noon mi arta e kañum kadi plus en détail ko mone wolde ɗo ko min ni UFDG ko grand parti géré par des petites personnes komɓe woni gérude UFDG e ko honno UFDG wona gérirede mi précisa ɗo noon ɓe yaltinaɓe ɗo e manière no ɓe yaltinira noon sariya on respectaka revendication ji ɓeɗo ɗin ɗi fop ko ɗi légitime ɗi fop na hay goto e majji to woni ala won légitime ɗi fop ko ɗi légitime d'ailleurs ko revendication ji ɗi mi famno fi muɗum mi fuɗɗi wolde gibi fin 2021 yiltite e vidéo jam ɗi mi ɗaɓɓitoyta ɗo mi waɗano hen 2021 kon ɗum mi fewɗino Alhaji Sellou minni Alhaji Sellou no ɓe ardiri noon ka parti ko noon kañum kadi ɓe duwa préservude a savoir ko Alhaji Ba Mamadou yi'i wondema fuɗɗike ronkude geri addi goɗɗo goo o yehi o rekkititoy kañum kadi ka parti adverse o addi on tuma mi jonnano inde yimɓe kono mi propose no on tuma wondema yoɓe waɗudi sanneuf ɓe prépara on plan B maɓɓe fewno no mi wowli ɗum noon hari siwde siwa hari on tuma divorce on gaynali latade hakkunde UFDG e CNRD hari ko iwonde nden hari wonno e waɗude on tuma konko mi wowno ɗum si UFDG nanu no faami ɗum ɗon waɗi plan A plan B plan C ɗum ɗo waɗatano hande ɗo noon mi wowla fof nana ko mone yewde ɗo ko Alhaji Sellou no duwa suɓade yimɓe tato ka nder parti maɓɓe ara noon e maɓɓe Hajji Halimatu no duwa wonde premier ticket maɓɓe o premier ticket en cas si tawi ɓe artata fi contre karugol ɗi légitime ji ɗi ɓe ɓe landitiɗo par ce que min ni ko revendication légitime mais avec une démarche et une procédure illégitime ɓeɗo woni e waɗude mais ceki contre ina ko ɓe woni e waɗude kon kono ɓe woni e waɗirde noon par ce que kala nanɗo nde yewtere ɗo tawɗo ino mari on frustration anditen noon frustration on ka nder parti UFDG fuɗɗinoke gibi 2010 après le deuxième tour frustration on contre ma fuɗɗi on frustration mo tawano Seku Ba Kunate arno tawi bawuri ka suudu Alhaji Sellou diksi nduli ɓandu no ɓe ari no yewti e nder ɗon tun bawuri immi fewtiti Konate wowlanimo kangala ka tawi Konate yiɗali Konate ƴetti bawuri ambarki mo nder ottowal ɗon Alhaji Sellou no ka nder suudu muɗum
ila fali haji halimatu yaltu ara inna ido njodi nderdo be ambarki bawuri si alaji sello ari opposi fi yo bawuri tipine bawuri yegi tali dum wonno be nderdo be fu kanyum kadi yuno be konko hebi bawuri dum intervention wadai ala hotel de sécurité la membe weltorali dum bawuri tigi dungi no tawa e hawre ko waddi bawuri alaji sello si tayon yetaka dum kayasi minto wala mi alta mi yeto onundo Gibi 2010 après le deuxième tour haure wadino entre pentawnobe kobe alaji sello artay ka der partito y compris mako kanko usu zagalodo pentawbe be yi keso ari o ala yettude partio mo jogorano duirano di revendication ji ko di légitime no wodi tawbe no mari on frustration 2015 pentawnobe be yi be gagni ke pour la troisième fois parce que premier tour ko UFDG gagni deuxième tour UFDG gagni 2015 kanyun kari kaina do ku ka won alpha konde wonno ko gagni no do be yunobe dun don inni o parti do menen ko me wadani o parti do o hande kadi gasata ardo gagnori kara han premier election mudum yo taw o di modo ay deuxième tour yayi tagi ton ben tawbe ko be frustré be han joni ka der parti to après 2015 kanyun kadi 2020 ben tawbe ko frustré be no der to tawbe no yi i wonde ma alaji sello n'est pas la hauteur fi ngo cipiro do tawbe alaji sello no wonani be mu par rapport e wona be pire de be tawbe alaji sello ala jabande be dingi deji be propose entre auto tawgol option a e option b no wodi jangono mi hedintina yondo yewtere de goddo wadi mo tawata mi wolata do hande makko inde makko ne o fuddi de yewtere de tawata jango mi wajoto mo gollawol gol o fokkintindo yo yilto gol de parce que so yewti de yewtere non hauna ki o taw ko nendo yiltito to contre leader jo makko ommo o fala compromettude do ommo fala walude so watana ila o compromettre mo jango live on ko mi hedi tan tan do ko mi arata mi wola bus mi hedi to ton hede don ko wola ko en fop nyaare jonnon ko non mi fala wiude do gogo e alaji sello propose be ngo mudon comme option ko kupangol CNR de lawol gol be fokkiti gol parce que objectif on ko non ko créer gol frondo ka der parti ton créer azizani ka der parti ton andite mi yeti non gibi 2023 minni nde no congrès hewto nde no élection hewto ya mi yedi no minni UFDG yara no mari pour procédure judiciaire ji be woné gerdude mon yiltete live jandi ngadi ne bali ko mi wadi dun non si koko moné wolde do goddum ko 2021 wadi koko moné wolde do ko 2023 do mi wawli na ramli mi tobbi ko information ji woni ko mi jogi ko ni yalto de der ton objectif mabbe on do hina hettugol parti on cede mudum be wawata arde be dartoro parti on be dartori do ni yimbe ben fopi ya wonde mabbe do na be legitime ben tawa ko on parti do be fondi wado e gol laako mabbe ka be fala hewtirede lam ko hakkil mi woni on e yewtirde ko ko woni hebude do ni ni UFDG no way wa be ya nenirabe dido fewndo annabi sulaimana arno ben inni mo kala inni ko kanyi woni nene bobo ko annabi sulaimana ka ko annabi dauda yegiti kombo e mabbe esiko kambe dido no mokala arin ni kanyu woni nene bobo yawo ya misiki ko annabi dauda ba annabi dauda tawi mokala wi ko kanyu woni dede bobo annabi dauda wi honno joni hende dem bobo on tajjem moy hakkunde mokala e moy yada e feccere baybe wadi dun don on nene bobo on tigi tigi jeedo bobo on kon no wi honno o ni gasin mi munyiki yo en accito mo kanko yada e bobo on joni fi honno nene bobo on tigi tigi andudo wonde ma o bobo do si men tajjimo e hakkunde ara e me warimo kanko finalement o yawno ha o munyi fi yo bobo on wuru tu o anda do bobo do fusu wadale mo ko mi fala yeta golen be won be yalto do wada o revendication mi fillo kanyun kani mi labbina wiete do on do baylo tu mi anda mo se la marana to dum do honno petit do mi anda kono wiete do on baylo tu e wiete do on do Suleiman Ba frustration jidi be jogi din do yon exclu be onon tawbe ko petite personne tawbe ben on fala ka yo goddo addu ide keso ka der parti onon tawbe ben ko on kagule idon gollidude CNR de don gollidude tawbe ben ino dartade alaji sello kono jabali yaltintinde dun non onon tawbe ben wobbe ko operateur economique be noddabe e sera yeta wonde maso wadali ko ko tawata e do wadde hande do nini be soka yon ma be sakko e ton kambudi modin din natiro ita don kono moni feutu de mieto kono woni le petite personne na la giselu grande personne be no der UFDG mais malheureusement ko petite personne be ben tawbe be ngibe jogitori parti on wa magazine tawbe be ngibe investisseur de en politique wono god investisseur ta en affaire
c'est-à-dire si minaji mbudu ko mebu mbudi sappo tanke di mbudi sappo hettaaki don on mi accitata ko be do moni feewtu dem yewta mi wawla ni non e lawol go minni politique no cedi e commerce politique da way etude ciudi sappo fi hebugo suudu wotur biida sappo fop di bona ma diida sappo fodi okkitire fi ya hendo suudu wotur njula yagal non sa naaji mbudu ka perdi wadi woko tawa hetta e mbudu madano ndundo ndu arta parce que be innay hebude hettaade ko hettaade buri kono ya hettu ko naaduno da ko no fuddi avantage e der ko dun woni fuddi tono e der ngeego justement ko non responsable be wombe finance de parti on e wombe souflande wombe arde sawno ala jisellu ko non be woni gérer de parti on be do non be wata nanto dirde wobbe gono ka der parti domi din di memaka domi din tigi tigi wondi din ka der parti di memaka be mema be do na defandugol be moni yewterde do ni kono bido bembe be mi yeti on do revendication ji mabbe di meme si harano be woni e wadirde ton pour l'un d'entre eux proximité mabbe on mi wata defini sou de modja kono fellite lawo rewrango gol si on wadi gol do labi sappo be bay gonga hore modo labi sappo c'est dire ta jonnu goddo gol lawol go ta jonnu goddo loyrundo focci rayma UFDG non ben wombe kagule wombe wadude di décision ji pousa ha be do yaltine ko be woni fallude alaji sel mi wola mi fillo nami membre jo parti nami responsable jo parti hala an kanyun kadi naneta ke ton jabe ko mi woni wolde do kon ko jama fop nan fama no mi wowlir non kadi feddudi go mi wowlira non do kanyun kadi parce que nyande mi innuno fewndo hewto e congrès fewndo inno ya election hara UFDG no mari ko herni am sur le plan juridique et judiciaire ko dum woni ka fewndi den do nyande mi wola ino dum on fama no yewtere ande wobbe haye innuno kanko ka lingingi beni se maido ino jawita e danke beni mo arta ka der parti hande do no mo yi ko moni wolde ko mi yeto on do kadi jonnugol on solution fi on dartobe hedite wombe wolde be minni non so wadi exclusion on pourtay woni bonnude kure modon e kaaje exclusion on na solution parce que on exclusion mo wondon e wadude ko frondo on wondon e nabude hande kadi sur le plan judiciaire mo tawata ko ma yobo yo mbudi ko ma yahon noto yodon ko non sonjoto kambe non plus rien à perdre usu ino mari parti mudun on mi wola mi fillo kanyun kadi son nanano mi repeta usu ino jogi parti mudun on objectif makko on fou ko divisugol parti on si parti on divisi ke ndeno inno e hala election hande kadi hara nafi hala parti ona yewtede ko ona yewtede ko odo no mari gonga odo ala gonga ko odo joki odo jokkali odo hande kadi non kondu wiyoite election ji din batiki ala jisello artali donc sente on nani ko lanito yewter ne do si on iwtirali ba on men parti on maya woni ko dum o woli ko di ideji be woni yewtude ben tawobe be ngino hulani parti o wota o maya ko din ideji be woni yeta de jama on kelle jokkata nawno do acca jomba be inna gerto ganga jokkata jogo acca uno yo ko din halaji be woni wolde mido yeta de on do si on salike yewtere anden on yi ay ko mi woni wolde ko so jabani la non o wadi ticket 2 ticket 3 ticket 4 on yi ay so on subike haji alimato kom tawo woko option mo tawoita ko congrès on jonnoita mo subo don don kanyun kadi Ablaye Ba sengo worbe ben kanyun kadi tawo way den andi Ablaye Ba l'origine na wonno do UFDG Ablaye Ba ko NGR wonno Ablaye Ba woni on tawo won ko bi wolno profil on ko iwdo e parti go même si arna parti opposition subo don Ablaye Ba kanko kadi o wona comme étant option fi ankasi ala jisselu empêchama mi andina non dun do na succession ala jisselu mon e wolde fi mon fi yo page mabbe on kambe tourner ko moni e wolde ko no tairane lawongol o revendication o front wondo e wadde do fi hande kadi legitimité makko on yo yano ko dum yo ne wolde do troisième des choses ko duwa do wadde ndare no contact kiron Aliou Ba du model fusion wada entre UFDG et model son contacti Aliou Ba on wadi mo hande kadi comme étant on parti mo tawata do waddude mudum fusion et comme éventuellement on wono en candidat potentiel fisi inna mo UFDG no présente de goddo non seulement walla parti UFDG on en kasi be no wado gol dissolution makko parce que c'est nanto ndiro yaka ko taw no wodi gol delbol gol jama on jabitoro to e mudum andon do non nami militant parti ji din didino nami militant jo model nami militant jo UFDG.
Ache mi penga na endo commentaire. Mi jabo tako endo commentaire. Mi penga na yomo dono tundaro. Monsieur Tola, pourquoi vous vous acharnez contre l'IFDG? J'admire votre engagement, mais je trouve déplorable cet acharnement contre les décisions de notre parti. Mi jabo tako wadu dono. Heureusement, o hebi courage argolande ka live do wola. O adorino barinda gol. O hiki yewtu gol. Mi yewtali fi makko fiw, mi jabaali mo jabaade. Hande do no mo hebi courage o adi yewtu gol. Mi yeti ko mini di pasji ide wadde experimentation do. O experimentation mo tawata. Mi do andi non kondo musimo ko jango non ando ton kondo musimo ko mi yewti do ko. Koko mi yewti do. Jango mi tori ke on are ando non kondo mi woni e wiide domino ka der parti. Wawdo kaka hore tappata. Wawado kadi kaka hore tappete. Mi yeti ka on wata politik. Piyeji di mwada ni on bindi fapu on ara yanon emaji. Kami epa ni on konka di fapu onon tau bebengi da wade double zi. On ara kadi heotondo. On fapu on ara. On fapu on yalti na ito. Jama on fapu iye anda mo kala kondo wene wade kandel parti. Kote hande dolo kemi taji. Fi on nuntite santi konserne fi argol lo jabo. C'est pas grave, mille le message est donné. Je récapitule et je répète comme yeutikon. Alaji sellu fi tajugol delbol ngol tawata CNRD no fala be wadande fi ka be fallo no do wado de piji tati. Teddungal ngoni be yeutirde. Na mi responsable parti, na mi militant du parti, na gandal mi buribe. Ko information mi buribe. Parti UFDG on hande do kagulebe no derto. Tawbe ben kala andudo jangudo o œuvre qu'on a bien entendu l'art de la guerre. L'art de la guerre, il nous dit, si négociation no wadde ya méfio e on tawdo ko radical. Si goddo négociation no wadde a hebi goddo tawdo ko radical en der négociation ben ya méfio e mako. Parce que no wodi ko wadi mo woni radical. Ko radical ben non mi fala podude. Ko ben mi fala yaltintinde do yombe be fu parce que objectif on do fu mi yetike on na jaba gol goddo ko hollugol on hande kadi puisque nebi don idon daynede ko ko monsieur Lamarana petit wawli do mi yetike on a 90% ko yewti kon ko gonga mais malheureusement ko démarche won do légitime mo woni wadude mo be andi fo ino Moussa be gollitira mo non de manière incorrecte et de manière hypocrite be ya fo la no yewtere ne Bussi no puse de feondo do ni wadugol erreurji. Ko be woni wadirde dum don ko fiyo ben do yaltu kambe be hetta hande kadi parti on be faalira num be burta non unudi Alaji Sello. Ko moni wolde do kon non na dum latoyto wadugol. Ko fi hande kadi wadugol diversion on mi woni on explicande yo wadudum. Mi yewtiri hakkil mi tayo ngala faamude. Mi jonno non example mi ni Joe Biden en fiyo be jonno be yaka be hilno. Be ya en honno trompen. Be famin no wonde mako jowoni be yahande election alors que non gibika o presentateur pour la première fois no yewta halda ko manda goto kanko Joe Biden o yahata o jonna Kamala Harris tawno don ko kanko do no presenter de gibi 2 gibi 2007 gibi 2020 gibi 2020 kanko 2020 do Kamala do no presenter de mais puisque Kamala Harris andaka ontuma moja Kamala kanyunka di wawata arde alors que président jo noir jo kanyunka di no iwi. C'est-à-dire, be wawata itu de Barack Obama tawdo ko métis jo, be jetta be adda kadi don debbo tawdo kanyunka di ko métis jo. Wawata no gasode. E yi oya perdi, oya debbo mo be wadu no ongon no, comment j'appelle ça, on no Hillary Clinton. Donc, kanko Barack Obama tawdo ko kanko one desu de kone efekyu de kander parti kon, ondari on mawdo tawdo ibe tanji ni ko dernier chance makon, tawdo mo marting atuji ontuma fi imana golbe be yetti be presenti mo halda sabu dubi makko din ko manda goto wadata sabu nawnare makko ne parce que onon anda nawnare de joginde tawata den don tu yoni no fi o taw o wonano makko ndani o watano wadde premier dum makko mi fello dum don kanyon gari kono e yino be dayniri be hagasi be famini ko ndo wonata candidatjo mabbe ha be andi ko be eppani be kon fu ka debaji kono be dartoroitobe be yaltino non vrai candidatjo mabbe do kanyon gari Alaji Sello
fi weddintin golbe ko ma wada bi do piji be do yimbe tato hajja halimatu d'ailleurs elle vient et rentre en Guinée comme elle veut be nata be yalta procédure à la contre hajja halimatu bay non ko visa ko hore parti on yo alaji sellu toddo hajja halimatu comme étant une des candidates au congrès en yo anyun alaji sellu toddo mo kanko Ablaye Ba comme un des choix pour la présidence de l'UFDG. Il est jeune, il est membre du parti, goddo wawata roide do ngande kadi daro inna ko goddo itoyte ka yasi adde tawdo ko eskli de circuit tawdo c'est la pire des espèces tawdo on c'est le pire c'est le pire choix hande kadi se subike mo kanko Ablaye Ba o do ko wi ko wonne ma suka bengino hani argol hande kadi on argument mabbe don hande kadi ara yani hande kadi on prétexte mabbe don on ko be woni hikinde do yeso wi ko sabunu non alaji sellu hanira itrede hare hande kadi dun don be tajani be hande kadi ngal lawol do ko tajugo lawi dimi woni on hollude hande kadi non en andai si ko gonga be woni mono fala bengo mako bengo matu sondu ko kodo maro kono ko genal wurando baroto mi yeti ko ngomo non e wolande do kon ko kupangol be lawongol e on frondo mabbe woni utilisude ndare do demarche mabbe woni wadirde déjà woni iner 15 minutes ndare aranun dun ko onto be ati memminande alaji sellu France ndare dimmun dun ko onto be memminani alaji sellu Angola ndare tammun dun ko onto be memminani alaji sellu Senegal ndare nayabo jobun dun ko onto be memminani kanyun kadi alaji sellu labe kamabe be joddini sera kondo dido fu sondari objectif on ko hollugol militant be wadam be didi ben SK o gaynay ka o gaynata ko wiugol min ka buri holorade do mari mi defi mo dun don famé moja ko objectif ko communication wona e wadede ko guerre communication be woni on e wadude ko symbolique jikadi be woni e wadude mi hollino mi inni wiugol wiise jom exclu ala jisellu wonande o mo tawata jangasi yi dun don hande kadi ko woni wiide jaka goddo no wa escrit du alaji sellu e parti on donc ça veut dire on no mari alaji no buri dore alaji sellu mi andini en kanyon kadi o decision de justice yaltodo don on don kanyon kadi si wattike do woni 3e element mo tawata ko hollete hande kadi non seulement si innata no anke a wata yaltinde alaji sellu parce que ka yasi o woni justice on inni artiriti mo ka der parti ça veut dire o hanke si argument on ko wonde ma wonata ka baa o parti o rado goddo wondo ka parti hande kadi justice on inni ko yo artu ka parti watti don non ko na wiyede ko min ko mi radi mo mi yaltini mo ka suudu makko mi yaltini mo lagine mo huli imma gol arta dido tati si hawto da ni militant be ben e sympathisant be ben e kala ben tawbe en hula ni parti on hande kadi ko wiyete c'est fini les carottes sont cuites o do o wawi ala jisellu o tay dun do yonali hande kadi mo arde France ka innete do militant be ben France ko be très engagé o ara o joddina don bureau serako ka sengo communication kala nando dun don ko innete France no tawa e din nokkureji di tawata dole no hebo e mum cede mum ko français ben andi ko mo joddinte kalamu o ayino hay don o wawi defiudi alaji sellu don après dun don inne Angola ko ben burata itugol mbudi ko don militant be ben biru dudude marbe ben ka sengu itugol nun hari mbudi o wawi arde don kanyun kadi heureusement don mitira non chapeau on golle de waddon de parce que on sakike dun don latade kono andite ko objectif wada do kontro hikoita do ko etazini do kanyon kadi be woni aroyde do be nay be joddinde kanyon kadi sera kondo kono do mo andi c'est très compliqué ko tuma wadi di da fu o sakitoro ita non aroy goldo entertain non ko ndo wadi labe kayina alaji sellu ko don jeya o ari o holli wonde ma min hay kaw jeya do mido bulmo wonde légitime mido bulmo wonde populaire cedemu mawbe ben fo hino yutiri bawo mo cedemu mawbe ben fo hino tawtimi mawbe be wuri yidamo fami mo jako mo ne yode don ko hedoro lan hakki anditon mitawaka e der parti FDC kono didi mi woni e jonnude do mido mari accès majji simdo tawano e der parti FDC mi andata no disimdo tawano e der parti FDC mi watano wolde di parce que discipline parti on ino salani lan ino tonganimmi yo mi yaltu mi wada di do mi yewta jango non mi arana en e live mo mi esti campaign do fontan combat avec des audio à l'appui kon dum wobbe woni wadu de der parti to kon dun kadi wobbe sita e wolay tun fi parti on ande kadi be hohoronno mabe wawa sita yi gerto juguro wali ba mandi awoldan haray mi dari ke wadum tori kala won ballo meden hawrintina e sawaba jango mi geray mi fuddo live law jango 20h si Allah jabe haray mi lansi live on mede marino mo men do wadde jango
mi garay simi yalta e to law parce que audio ji din deja ko di pre ko adugol tum presentadi ko no woni ko mi yeggiti do kom doono en ara yewtude fi mudum simi anditi joni wado ray dun don jango ka diverji to haray mi do weltani on fof mo kala inde mudum e yettore mudum mi fillito na yewre partio mi ne yewtirde do na ngaygo partio mi ne yewtirde do wi ama non mi do golde de zagalogoy dun do wowlama wombe golidude makko kanyum kadi mi do weldi e mudum dun don ko gonga mi do huwondirde e mudum dun don kadi ko gonga mi sudora kono ko moni e yewde do kon ko hakkil mi non e yewtirde mi fillito revendication mon ko legitime ko demarche woni illegitime subado don fi yo ar fitana be din gondi don c'est la pire des espèces c'est le pire choix kono non kono be woni utiliser ben tawbe ko be frustré hibe faminande be wonde ma ko do woni choix on ko do woni solution on alors que non nakan ko woni solution mi yeti ke on do non kono wadete fi contre caro goldun non si o wadi dun do yey ko moni wolande kom mi wolale to minni wade tola mi wolal to minni wade kotira o tola mi walto e wadi jajira o tola derto ko beengu alaji sellu tigi cede hollugo gol na contre alaji sellu ko du wadi si minni sube beengu mabbe comme option na kambe kadi hani subagol wondo ton pour être démocrate yo be marku formo be tajji be toddo beengu mabbe be toddo gadi goddo tawdo na beengu mabbe na hayeyano do ka parti à la base dun ko ablay ba be toddo kanyun kadi e wadugol fusion alliance kambe model hande don yi ko parti tawdo ina aucun problème lando makko ngino na delagine no yalta ino wadde kala ko fala c'est jeune très ambitieux très charismatique tawdo himo susi kadiredo mo hollude seynerde konko tawata wala be yennude mi andina on non nami milita model sakko wona ara impression ay mo woni kanko ko constant mi woni wadude mi sakkitora non yewtere ne wiugol gondum ça peut ne pas être ça à la fin ko option ji mi woni on e wide si yawoydo ha entertainment ala je selu wa wi debatade wa yi ittude kala boggi wonde hore mabbe be decidi be artay lagine no wira do ni hande do be aliyatima be wonbe ben kaleji be ari be decidi be ngure mabbe ne be reprenainde si be arti kambe ti kadi be wayi hawde comme candidat donc mi wola de facto ma dum d'office wonde ma koy de ite page mabbe on tourné goddo ara jetto yali dum do coupe ya comparti on do wiya tola ari e ni hande kadi yo fi page ala je selu on ite ko e alaji sellu do a iwde no proposira do mi holli on kanyun kadi example ko feji kon ka parti démocrate bebe be wawata no suba demo kanko Kamala Harris au premier coup be wawata no kanyun kadi ka deuxième coup do wiugol ko kanko be habbita o ha yewtere ne yeyi hata e hande kadi ko kanko fewti parce que ko kanko woni vice président yeyi kadi Barack Obama wolude wono souteni mo wadi ngi duma wi ngi yodo ngi duma wi do onno o montage ko be wadi do konna be onno be inata dum modi ko konno modi ko mise en scène mo be wadi do wonde ma o ya noddi mo haybe hambaaki taw ha congrès on hewti o pousi o holli ko honto faalira yehirde dido fo parti on woni très intelligent fi wadugo dido ko tout simplement ko moni on e wolirande do ko yon andu ko honno politique wawirte wadirede mi do wono wadde dun don no mi wire non personnel do wono wadde dun do privé mi yeti ko mi wadi no dun don pandan 2 ans mi do wadde dun noddugol yawta yimbe wonbe ka der parti ton ha mi taw e hande kadi pong on tajanoma dambo gangal gal fermama mi ni problème ala mi ara joni mi yawta do publiquement fo nana fo kadi sedo jango non mi jonno en kanyuka liberation jigo sel djem tori kala on ballo meden hawri den sawab allah amin allahumma salli ala sayyidina muhammad sallim wa salam alaykum rahmatullahi wa barakatuh ciao ciao. Thank you.